tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to sincu worgo silla worgo beelinaɓe worgo wallum ha tara rufi awdi atena bafata samba kundama ko waktu yoni ha to winde boɓala kame jooɓa ene jiyaye gardinde kabruji mena to leydi Sénégal sanga mutal nangue hanki e nokku biteɗo misrata ko hélicoptére yani toon ha yooɓi pittali jeetata taw ko koniyankoɓe leydi Sénégal toon to leydi Mauritanie wuuro Kifa école mo Kifa taw ko école mintoreɓe koniyankoɓe leydi ndi e gardiɗe école holliri wonande kaya ɓen officier ji jalti aɓe jogui heblo garɗugo toon to leydi Mali wuuro Modi ene tawe 50 kilométre hakkude muɗum e Kouakouro ko pelɓodiral hakkude fulɓe kame leñol bitengol Bosen waɗi mayɓe yonɓe no feewi ha joni toon to leydi Gambie ma en ketto banimen debbo Balila Gaye fawama toon juuɗe yimɓe ɗiɗo taw kadi ko yeyannoɓe huuɗo ɗayno koko to Guinée Conakry lundiɓe mbaɗi hanki seppoji mumen e jogli leydi ndi kala ha ganduɗa suka goto biteɗo Abdourahmani Bari ko fittandu mum yooɓa e nder Conakry to leydi Côte d'Ivoire Moussa Doumbouya gandiraɗo Tiken Dia yaltini konngol mum Golli Diaw e farnude e hoorejo leydi ndi kabruji mena joɗam jaɓeri ko haali Abouba o watto goɗɗe joni jañoɗena kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande 15 mboy hitande ujunnaje ɗiɗi e 17 ɓatake tintino taw ko ngulligo taw ko ngullungu toon to wuuro men witengo Atena jaltugol aduna oɗo hen subaka hande biyetenoɗo Aminetou Demba Diallo taw kadi ko gendiyanke darinoɗo darde tinde langa yo pular yaaru yeeso bindannoɗo ngam yidde kadi ɓamtude yogay cuuɗi janguirde e nder lappol palol dande maayo taw kadi o yaltiri aduna ko hedde duuɓi 80 kanko woni jinnaɗo mum oɗo hen gendiyanke biyeteɗo Amadou Ndeya Dia ene wondi kadi e Samba Ndey Dia kanko noon oɗo hen biyetenoɗo Aminetou Demba Diallo o yalti aduna ko yoɗo hen subaka hande toon to Atena e neldi duwaw dendagal ɓesgu makko kala dendagal ɓesguji makko ha tente sukaɓe makko taw kadi ko dariɓe darde tinde langa ngam wurtinde gueɗe gendi ha tente fulfulde nde kame ɗemgal pulara e biteɗo Amadou Ndey Dia kame Samba Ndey Dia e dendagal ɓesguji makko kala e neldi duwaw Aten naɓe kala nde gueno yurmotomo yafomo ngullungu kadi ne waɗa e Aten e ko taari Aten kala taw kadi yettini ɓataki o e ko musidɗo men biteɗo Moussa Dia jiyaɗo to Aten taweteɗo e Libreville Gabo ha joni ɓatake paɗeno ko toon to Banjul woni lamorgo leydi Gambie oɗo hen Azaz voyage biteɗo Omet voyage taw kadi ne ardi ɗum e biteɗo lakkani du pak ari ko kam tigi woni gardiɗo kanko noon ko enje woni cukka makko ko biteɗo Abdourahmani Fall e ɓurɗodirede Bajjel Fall oɗo ñalawma hande noon kanko Abdourahmani Fall ɓurɗodirede Bajjel Fall ko kanko woni cukko DG mo Azaz mo achat mo oɗo hen Omet Azaz mo jafoɗon Omet voyage kanko woni cukko Azaz o kanko noon hande maw iwto Dakar o faye toon to Banjuli ngam tawtorede ñalawma janggo uddideɓe toon Azaz Omet taw kadi ko keso pul e nder Banjula siftinde on noon e Libreville Gabo aɓe jogui ɗon Azaz mabɓe kono ne kadi toon to Yaoundé woni Cameroun kono ne kadi to Malabo woni Guinée Équatoriale kono ne kadi Lomé kame Togo Lomé kame Cotonou nonne kadi woni Benin kame Togo e ha toon to Abidjan woni Côte d'Ivoire kono ne kadi Bamako lamorgo leydi Mali kono ne kadi Dakar lamorgo leydi Sénégal e ɗiɗo nokkuji kala ɓe jogui hen Azaz uji mabɓe ñalawma janggo noon maɓe guddit Azaz mabɓe kesso e taw kadi ko Azaz biteɗo Omet voyage maɓe guddi ɗum toon to Banjul lamorgo leydi Gambie ñalawma janggo ma o tawi toon kanko Abdourahmani Fall ngam uddide oɗon Azaz kadi siftinde on aɓe mbaɗa kadi visa ji taw kadi ko visa fade toon
tonto endo kame Dubai kala tonto Dubai kala be jogi ton azaz mabbe kala do gonda e winder nde kala sa jokkondire mabbe ma he billet mada aller retour wala billet ma aller wala ni keba visa Dubai wala keba visa endo taw kadi ko ya ballal mabbe e kala non jiddo jokkondirde mabbe wadata ko 00241 03 18 42 63 00241 03 18 42 63 kawrata ko ya bajjel faala taw kadi ko kanko woni cukko horejo ommeta voyage kabruji mena demgala pular to leydi Sénégal no mbiru ndene gardinde kabruji medena tonto misrata ene tawe nder nokku biteɗo tuba kuta e nder falde Kafrina walla Funjoña tonne kadi ko accident musto waɗi toon sanga mutal nangue hanki e nokku biteɗo misrata ko ɗon tigaɗo hen hélicoptère giwannode toon to Ziguinchor ngam yaɓande toon to Dakar ko ɗon tigui wo yani kankone nde wo yani nde ade mabɓe tigui e ko lana awoɓe e nder maje kaɗeɗe leydi Sénégal caggal noon jaydiyanke goto jeeyaɗo e nder leydi Sénégal gollotoɗo e haalirde RTS kam noon ene gañi hen gañande musde no fewi caggal kay ko buhal makko tigui woni ko heeli hen kanko noon omo teski nde lana ka yani nde ko nden tigui ɓeɗo hen awoɓe gadde mabɓe gam yidde fabadeɓe e nde hélicoptère o yende noon waɗi jeetato mayɓe hen walla ni waɗi jeeɗiɗo mayɓe ɗon e ɗona e goto hon noon maayi ko toon to wiyete Kaolack e cuuɗi cafriɗi goni toon ɗi ko toon tigui o rutti e joomi ko e ɗum waɗi noon ko yimɓe jeetato kawri hen e ladial hen sappo e ɗiɗo ne gañi taw kadi ko gañande musde no fewi yimɓe hewɓe noon ne tumno oɗo hen biteɗo Robert Sagna ne taweteno hen yimɓe hewɓe ne tumno ɗum kono kanko wa taweteno kay hélicoptère o kanko noon ko ɓandu tigui koreji makko wonno e laana he faade toon to Ziguinchor taw kadi ko mayiɗo kanko noon wonno ko Ziguinchor gam jaɓɓade wonande kay yiwoɓe toon to Dakar taw ko jeeyaɓe laamu leydi Sénégal gam yettinde duwawa ko wawi wonde kala en duwanima koniyankoɓe leydi Sénégal kala taw kadi ko koniyankoɓe hinde dowroɓe ko ɓen tigui dutti hen e jomumen hoorejo leydi Sénégal Macky Sall holliri oɗon saaha mo gonen yidde makko yo losko waɗi hen ha wawa andede holko saabi kaɗo hen laana yani ha ganduɗa ɓeɗo hen yimɓe mbasi hen pittali mumen ha joni toon to Kaolack kedoroɗen oɗo hen ñalawma hande noon ko jonde ne jogorno jooɗa toon taw kadi ko jonde koniyankoɓe hinde dowroɓe kame préfet wuuro ngo gam yurnitade yogay kay noɓe mbaɗirta tigui juɓɓudi mabɓe ko fate banggue heblonade wonande manditare leydi Sénégal 4 avril paɗo so gueno haaji joni nde noon dirtinama ha saaha goɗɗo saabi ɗum noon ko gam rendude sunare kame koniyankoɓe leydi Sénégal e nguuɗo hen jangu taw ko laana janka toon to misrata ha joni toon to leydi Sénégal keddoren ma en kaale hoorejo leydi Sénégal ñalawma janggo omo tijja toon to wuuro teddungo woni Madina Gounass no wawno wadde kala hitande siftinde noon ko Daka jooɗi faade joni kene fota wonde balɗe jeegom ñande sappo nduɗo hen lewru ko nden tigui Daka o jooɗi oɗo salan ma en ketto hen musidɗo meɗen Amadou Sambalo ko kewi toon to Madina Gounass. Dakar Madina Gounass ko dendagal aduna kala rendah ɗon nden ke fotani heden caggal wonade sappo pompier to gendarme kaɓe jogui juɓɓudi Dakar Oumar May an sappo pompier en kala ko wanno e Dakar woni dendagal bo ko wannoɗo e caɗele ko wanno e cumu he e dendagal caɗele hoko tekka ronda sappo pompier en wiyama eɗen ñagui yafuye élément on e ngakki labtude no fewi ko wona ɗum ko noon kene wona capanɗe tati e tati werla taw kadi ko sapeur pompier en ko kañum tigui ari toon kamɓene kadi ɓe mbaɗi toon base uji mabɓe timmuɗi oɗo saaha noon aɓe kamɓe kala aɓe daari darde tindalal gam yurnitade Daka o so tawi caɗele ngala hen e kalɗo teska ko ɗon e ɗon ɓe mbawata yettade ko wona ɗum ko noon ñalawma hanki o maire mo wuuro Madina Gounass kame préfet ne wondi kadi sous préfet mo diwan o ene wondi kadi dadiɓe wonɓe toon joguiɓe nden kay kisal kamɓe kala ɓe jooɗima hanki gam yurnitade garal toon hoorejo leydi ndi ñalawma janggo toon to Madina Gounass ha joni toon to leydi Sénégal keddoren ma en kaale Tel Aviv e Dakar Tel Aviv ko lamorgo leydi Israël Dakar ko lamorgo leydi Sénégal jagorgal kalfinagal hakkude leyɗele ngal Tel Aviv woni Israël waɗi jillu mum e nder leydi Sénégal jillu balɗe tati gam yurnitade faggude leydi Sénégal hakkude muɗum e leydi Israël beele kay wayloji kewɗi ne mbawa wadde hakkude mabɓe gam waylitade ko fati banggue ndema e ko fati kadi e banggue jokkodirala ko wona ɗum kono woyettini ɓattake makko kanko ngal ɗon jagorgal gam hollirdemo wonande hoorejo jagorde leydi Israël ne bismi toon hoorejo
boɗejo ene bispi toon jagorgal kalfinalngal hakkude leyɗele ngal leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en jaa ha toon to Fouta kettoɗen oɗo hen musidɗo biteɗo Bal Ousmane Bal o yewtidi koye Demba Gadio ko fati e lawol giwol ɗon ɗo Galoya giwol walla ne mbiyen giwol ɗon ɗo Hoore Fonde e faade toon to kay hayɗi lawol ngol ne boni ma en ketto hen seeɗa koɓe jewtidi. eyyi Demba Gadio assalamu aleykum mi salmini dendagal bosoyanaɓe foof mbaɗa salmina kadi dendagal kala ɗo dande radio ene yetto mbaɗa salmina dendagal kamɓe foof min mbiyetemi ko Ousmane Bal ko ɗo e Hoore Fonde jeeyami komin woni chef de garage Hoore Fonde wonande Dande Maayo to banggal ngal Dande Maayo to emin jogui caɗele caɗele ɗe ko lawol tuggandema Hoore Fonde ha heɓanma kayeji lawol ngol moƴƴani kadi so ndungu ari ene waɗa ndiyam emin daña hen caɗele no fewi ne kay so ilam ari tigui rigui tan otoji ɗi patata foof ko caski andu ɗum noon ɗo wona vide tawa gandanɗa no oto ala ɗo kilineɓeɓe hen e on sanden eɓe tampa hen tampere ene ɓurtini fewi par ce que maɓe ƴetta ɗo sarretaji ɓe jaaɗo henne ha jowguel ɓe nde puɗɗo ƴettude oto nde puɗɗo ƴettoyade guure maɓɓe aɗa andi ɗum ko tampere o yewtinno koye musidɗo meɗen Demba Gadio gonɗo toon to haalirde Bossé kame haalirde nanka ko fati e caɗele iwdi ɗon ɗo garage mo Hoore Fonde faade toon to kay hayɗi sen giwi to leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie jayde witede Ami Holliri wonande école militaire mo Kiifa e gardegol colonel Mohamed El Mouhtar Mohamed Wuld Mouhtar kanko noon wayaltini konnguli makko gam hollirde wonande ngol lawol waɗi capanɗe tati e jeegom lawol wonande kay koɗo école ne hebla taw kadi ko officier ji garɗuɗi no fewi ene tawtora noon dokkirgol médaille ɗi walla tan mbiyana galangaji en tawtora dokkirgol galangaji ɗi oɗo hen chef de état e chef de état en mbiyan tan chef de état major général cikko armée leydi Mauritanie kanko noon mo tawtora ɗum biyeteɗo Henana Wuld Sidi kanko noon o rokkiriɓe wonande kay médaille ji taw kadi ko timmuɗi ko wona ɗum ko noon gardiɗo nokko colonel Mohamed El Mouhtar o holliri oɗo sa walla mbiyanda El Mouhtar o holliri kamɓe ɓeɗo hen jangguɓe oɗo hen école mo Kiifa kamɓe koɓe heblaɓe taw kadi ko heblo garɗugo yadugo e jamanu taw kadi koye gueɗe garɗude no fewi ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kala jayde witede Ami ɓe kolliri jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame lotan noon ko fedde wiite noon fedde windere nde kamɓe noon ɓe mbaɗi jonde mabɓe ñande talata jewtuɗo ko fate banggue cellal ɓalli taw kadi ko jonde heñorade leydi Mauritanie itti délégation timmuɗo no fewi taw kadi koɓe dowrowe gam tawtorede ndeɗon jonde taw kadi yilanno ɗum ko yimɓe jeeɗiɗo jiyaɓe lotta toon to Bruxelles ene ɗowi noon ndeɗon jonde taw kadi ko jagorgal kalfinalngal cellal ɓalli ngal leydi Mauritanie biteɗo Kane Aboubacry omo yaadi noon walla tan mbiyane tawtora ndeɗon jonde kanko Kane Aboubacry kanko ɗowi ngol ɗon guinol ne wondi kadi ambassadeur mo leydi Mauritanie taweteɗo toon to Bruxelles ene wondi kadi e cikko jagorgal hakkude leyɗele ngal leydi Mauritanie kamɓe ɗon ɓe jurnitima ko fate yogay ñabbuji ha tendi kadi rafiji garoji oɗo saha holto Mauritanie yarata ko fate banggue habtade yoga e ñabbuji ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witede Adrar info ɓe kolliri wonande kay gollotoɓe ceetal bitegal sinim taw kadi ko min e nder leydi Mauritanie toon to Joyrat kamɓe ɗon ɓe natani hofgo juuɗe hofgo mabɓe juuɗe noon yoga yimɓe kay koko jogori ittede gollorɗe mumen ha tendi kadi oɗo hen gorko taw kadi ko ɗo wannoɗo golle yurnitade ko fate banggue ɓen gollotoɓe ngal ɗo gollortogal biyetegal sinima ittama e gollorgal mum ɗum ne kadi ne jeeya e mette mabɓe no fewi ha tentini hofgo mabɓe juuɗe biyeteɗo Sidina Wuld Sidi Mohamed kan tigui itta e gollorgal mum yimɓe hewɓe noon ne tuumi saabi tigui ittede moye gollorgal makko ko ɓen noon ardinoɓe ngal ɗon gollorgal yinnodeɓe kay ko yo gollorgal ngal itte e nder nokku mo woni o toon to Joyrata nawe toon to Nouadhibou ɗum noon wonano e yidde makko
yoga hen ko ɗin mijoji jogi ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witende tawariɓe koliri toon to Attar ñalawma hanke o syndicat ji taw kadi ko jangguinoɓe mbaɗi tigui hofgo juuɗe mumen e guddi école aji mumen kala kadi yimɓe janggoyde kamɓe noon ɓe koliri gonka mabɓe fewani e jebdi mabɓe kadi wonani hunde rewde lawola e kamɓe noon ɓe koliri finoɓe toon to Trés Amour ɓenne kadi koko natani hofgo juuɗe ha toon to Taklita Nouadhibou kame Zouérat kamɓe kala ndendi fandare so tawi laamu ngo yurtaki gueɗe mabɓe e kamɓene ɓe dartinta hofgoji mabɓe juuɗe ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali landa hoorejo leydi ndi mbiyete ko IPR kamɓe noon ko ñalawma hande o ɓe jogori joɗade kamɓe yaddi mabɓe kala gam kay ƴamde yoga yimɓe beele wattu ɗumen e landa mabɓe ka gam hollirde oɗo saaha mo gonɗen yidde mabɓe kay ko yencinde landa mabɓe ka ha ɓuura yajje e beele yimɓe kala ene mbawa tawtideɓe e nder kaɗon landa joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale ŋakkugol gaz uji e nder leydi Mauritanie hay so tawi woni kam kene wona joni balɗe joni ene fewi gaz uji ne ŋakke e nder leydi Mauritanie yoga kam e windoɓe e taw kadi koye nder ɓoggi karaleje kamɓe kolliri gaz uji ko wiyete lacrymogène e taw kadi ko dadiɓe jogui tigui sa jiiɓe booli tan ɓe beddoroma ɗum kam ŋakkata e nder leydi ndi e caggal laamu ngu ko ɗum tigui toppitaki gaz uji ɗi yimɓe ɗi poti ñamirde ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witende info ɓe koliri jaw kadi ko bureau jagorgal kalfinagal gueɗe ko fate diine l'islam ñalawma hanki onon suumi taw kadi ko cuumu cattugo ha ganduɗa bureau ngo ko ɓuuri henede suumi caggal nde sapeur pompier en gaari ko nden tigui mbawi ñifde ɗum kamɓe noon ɓe koliri ala ko suumi bureau ngo so wona gaz wonande ɓen sagguinoɓe atayuji soɗon teski noon e nder leydi Mauritanie ene teska yo gay bureau ji ne mbaɗi gaz yon tokoson comme ɓe mbaɗirta atayi ɗum waɗi ko kewɗen erade kala saaha yimɓeɓe yo mbattu hakkillaji men e gaz uji beele kay ɓe mbawa uddude ɗumen ha tiiɗa sen giwi toon to leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali wuuro wiyetego wuuro Modi e 3 kilométre hakkude muɗum e nokku biyeteɗo ko Koura nde tawi nder falde mofti toon ne kadi ko pelɓodiral bongal waɗi toon ñalawma hanki hakkude fulɓe e ɓeɗo hen wañoɓe wiyetoɓe bossu en ha ganduɗa bossu en dañi warde hen fulɓe yonɓe no fewi limore mum ne wiye ko nogas e joyi neɗɗo wasi hen pittali mumen e ko wona ɗum konon oɗo saaha fulɓe ne tuumi kay ko laamu leydi ndi tigui wallitta karɓe kaɓirɗe ɓeɗo hen wiyeteɓe dogo en kamɓe bosiji yo mbara fulɓe kala ɗoɓe coodi fulɓe tan kala ɗoɓe coyni pullo ɓe mbiyata jeeya tigui koye pelle teɓɓitiɗe ɓene tan ndewi hen ɓe mbara hay goto haalata ko wona ɗum ko noon yo gayi fulɓe finoɓe catal biyetegal tabital pulago oɗo ñalawma hande ne jiiɗi rentude e nder Bamako gam wadde seppoji men gam hollirde mette mumen ha joni toon to leydi Mali keddorɗen ma en kaale ɓeɗo hen ɗiɗo taw kadi ko Burkina najo e Mali najo hakkude debbo e gorko taw kadi ko fawaɗe juuɗe tawne dirtini yoga kay walla mbiyen ni ene tuuma koko jeeyata huuɗo ɗayno koko tonne kadi to gawo hanki ko obiji ɗiɗi jani toon ma en ketto hen bani men debbo Balela Gaya. ko noon tigi Sar Abdoulaye Sarr ɗo e Mali e nokku biyeteɗo Gawo ñalawma hanki o ko obiji ɗiɗi jani toon goto yani sere école kono école o wona koɗaɗo wodani gañiɗo wodani e mayɗo oya obi ne yani sere galle ministre mo oni ewa ɗon nene hay goto mayani hay goto gañaki ɗon ewa yidde mabɓe kay ko atanta tan ɓe jinno wadde e on saaha ha hande ɗo e Mali ko dabiɓe hono commandant Mamoudou Togola mawɗo hono policeɓe yimɓe makko ne pawi juuɗe muɗumen e 250 tuufere hono huɗo ɗaynowo ko ewa so rendi ne wona hakke 5 kilo nangaɓe ɗe goto e mabɓe ene wiye hono muntu ewa kanko muntu ko Burkina najo omo yara e duuɓi 63 ko kalabankoro o jooɗi oya ko debbo o ene wiye hono Maymuna Traoré kanko Maymuna Traoré omo yara e duuɓi 45 ko Bananka Bougou o jooɗi ewa koɗo huɗo ɗayno e jagga ko e nokku biyeteɗo hono e Sanankoroba bandiraɓe ko bandon debbo Balil Gaye haldanno e mon ɗo e weltare ɓiɓɓe fulɓe tawa ko e haalirde ORTM kay on jarama.
haalirde ORTM kay balila gay golle man jodi pewi balil gay ma en keddo ha joni ton to leydi Mali to leydi Mali nyalawma wala tan biende do balle tuma kayinde horejo jagornde bube mayga nde o joddi e sukabe jangobe e der dude jangirde leydi Mali wala bien bama koy hore moma be kollirino ibe ka forino maroko be ordinateur uji kon haado do gonden haydara be njiyani kanko bube mayga o holliri o do sahama gonden Ibrahim Boubacar Keita do e jonti didi ma yaltin kene foto wonde sappoitati ujunere ordinateur ngam wallide sukabe jangobe ko dum wadi non sukabe jangobe o do saha kongudi mabbe wonno hanki ko ibe ka kankelin tigi wala mien ibe ka kankelin tigi ko halatan halano hanki wada hande non ko kantiyama tigi ko haali kala ko melali balitan yadata koy hendu e kala ko haali o wadata sengi wi tonto leydi Mali paden ko tonto leydi Guinée Conakry hanki non lundi be mbadi seppoji mumena e nder leydi ndi kala tonto leydi tonto lamorgo kabe tonto lamorgo leydi ndi woni Conakry ko suka bietedo Boubacar Bari ko kanyum tigi wara taw kadi fella ko kurala o de sahanona Delen Diallo ko bi selu Delen Diallo holiri en metti mum kame yadi mum kala lamu Alpha Condé yo dacci ko warata ben seppobe ko wala dum ko nana tonto nokko bietedo labe to ne kadi seppoji guldi jaw mbadi tona caggal mudum nana nyalawma heccanko lamu go sifundiri kame sandikaji janginobe jame kisala wonande kay sukabe kala yondutto e cuudi jangirdi kambe ne be koliri hareno way kala yami daldima hareno way kala buri yami daldima e Allah caggal kambe janginobe e joddele mabbe kala beydama tonto leydi Côte d'Ivoire paden tonto Côte d'Ivoire Moussa Doumbouya yaltini konguri mum goldi jaw bietedo Teken Dia o holliri o do sahama gone yidde makko kay ko barde laabi wonande bedo hen wiitebe sardiyankobe susardeji toksur woni senaji e jogorbe jamoyde le folaji mumena nyande noga sena indudo hen lewru o holliri dum kay ko bonande jawdi leydi Côte d'Ivoire sohlani sénateur uji ten kadi o holliri wonande o do hen bietedo Alsan Dramani Ouattara so tawi yidi jamtude manda mum tata bijo ma taw moy lawola e kala ko dañi hen wieta tinani tonto Burkina Faso e ciagalde dadibe Burkina Faso jinno loyndo yaade legal bitengala Karpala ko don tigi be potte sukabe dido wonbe moto taw kadi ko moto mo Yamaha ko don tigi be pellondiri ha wuli jaw ciagalon be batinima jaggude sukabe o do saabe tawe juude dadibe tonto Niger paden ko jango musgo wadi e nokko bitedo Koube e Koube non ken foto wonde 40 km hakkude lamorgo ngo woni nyame o do sahan fina be nyame kay ne jogi kulhuli ya taw kay jihadi an ko be battani battade lamorgo ngo e wadi non yimbe nay wasbe pital men taw kadi ko gendarme be wadi kadi kon yanke goto e gagnidi hem kameron be garno koy motoji be pati kerol hakkunde leydi Mali kame leydi Niger e tonto Nigeria Mohamed Bouhari nyalawma hanki kikide kirro yehi to nokko bitedo Darsi to sukabe rewbe ken wona temedere sappo ndahano e ngam jodade jinnabe sukabe ngam hollirde odo saha mo gonen yidde makko kay ko yo lamungu daro dande tinde lang bele kay koniyankobe ne mbawa hebtude beedo sukabe e dahabe taw kadi dahidum ko Boko Haram tonto leydi Gabo paden Libreville Gabo kala don jaada ko buubi kame ko woje ene tunwi kala don jaada ko kurjuru jiyeta e beddaje ha tentidi do toboli jipidi kala ceri kurjuraji e kala bangeji ciagalon gollorgal bitengal eve ciagalon gollorgal bitengal eve ciagal gollorgal jafuden bitengal Evardo ko ngal tigi woni nata ngal hofgo juude o de sahama gonen ken balde bandum ciagalon e kala bangeji ko luuboji kame maboli mo jiida kala ene dojja ha joni ko nder leydi Gabo kedre o do nyalawma hande nyaawore bitedo Blaise Wada kanyum tigi udditi hande tumaado kay e durtini ngalu yongu taw ko ngalu laamu ngu ne wonde Etienne Ngabou taw kadi ko gonnodo jagorgal kalfina ngal ndelam ko bam leydi ni wonde kadi goddo bitedo Magoloria e Gambia kambe bedo hen non kambe tigi tumabe dirtini kopreje jonde no fewi ko nyalawma hande non uddite nyaawore mabbe e nder leydi Gabo siftinde on e gila Ali Bongo je téléphone lamu ha wada saha mo gonden yimbe hewbe nana nanga ene gudda taw kadi ko tumabe ne dirtini kopreje ha joni nder leydi Gabo kedden FMI taw kadi ko jogibe ngalu windere nde be jofima pedeli lamu leydi Gabo ko be jogorbe dartinde nyamlude leydi Gabo ciagal non e kuule de be cifundirno e Gabo kala haydara hen ala ko Gabo wadi ha joni koy Gabo kedden
siftorden ñiwa ɓurba mawnude e nder ladde Gabo kala ba wonno noon koye nder ladde witende Akanda ko kamba noon ba warama ñalawma heccanke o e caggal nde ba felɓodirno e yimɓe honnoɓe ladde aba laaɓi no fewi ba dañi bonnude e galleji kewɗi ɓe noon dañi gañce ba e koyngala ba gañinoma ha ganduɗa witirneyoji kewɗi giwino yoga e leyɗele gam safrude ba kamba noon ba ruttima e jomiɓe ɗum saabi oɗo saaha laamu leydi Gabo nana waya baɗen ñiwa oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba kaɓuruji men jolam jaɓeri sawto wala Ghali Abouba ma en jaa ha toon to Syrie e Brésil kame Union européenne Ghali Abouba bisimilla maɗa jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sar kabaruji men joolam jaɓiri koto leydi Syrie puɗɗotoɗen guerre mo leydi Syrie fuɗɗima hande kene wona duuɓi jeeɗiɗi e ñalawma hande mo kaleten guerre o timmini duuɓi jeeɗiɗi o naati tigui e hitande jeeteɓiri noon ko leydi Syrie wone gueri wone kareli taw ko kareli musɗi no fewi fedde gotago windere ɓe kolliri noon tugganma ko ɗi on guerre fuɗɗi faade ñalawma hande o fodde 350 000 neɗɗo wasi hen fittade mum fodde ujunnaje yimɓe hewɓe gañima hen yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen ɓe yimɓe hewɓe kadi mbiyen goni hen handicapé ɓe hen gofdi hen e oɗo saaha fodde million ngaji jeegomo neɗɗo kadi e oɗo saaha ko dogui leydi Syrie woni ko wiyete moltoyiɓe woni wiyeteɓe réfugié fodde 6 millions de réfugié ene ummi ene tawe hande taw ko sirinaɓe ene tawe e nder windere fedde gotago wendiri noon wonde loni nde holliri tigui wonde guerre mo leydi Syrie oɗo guerre gonaɗo mo leydi Syrie ene jeeyi ay gueruji ɓurɗi hulɓinade ɓurɗi hewdi wargoji e nder windere nde foof tugganma kay ko ley Afrique tugganma kay ko windere nde ummi e guerre mondial fadde joni ko ɓuuri faydeɓe kadi ko ha e oɗo saaha hay feere wotere ala ƴettane gam wawde dartinde oɗon guerre tawteɗo e nder leydi Syrie koto Brésil paɗen kalen e oɗo biyeteɗo Marie Franco noon ko debbo ko conseillére municipal e kaɗo landa wiyete ko landa socialiste et liberté woni PSPSOL o warama noon ñalawma talata hanki o warama tigui e nder hakkude Rio de Janeiro woni lamorgo leydi Brésil gon wargo noon woni ni mettere mawde kay wonande yoga e Brésil naaɓe ko ɗum waɗi e oɗo ñalawma hande ɓe mbaɗi erago mabɓe faade dendagal yimɓe wonɓe taweteɓe guure mawɗe foof nde ɓe mbaɗata seppoji hollirde mettere mabɓe e ngoɗo wargo koto fedde Union européenne paɗen mbiyen gam yitte falade ɗanniyankoɓe ummotoɓe to Proche Orient ha to leyɗele Afrique fedde Union européenne sifande wonde ɓe jaltini milliard uji tati 3 milliards d'euros milliard uji tati taw ko koppareje euro ɗen milliard uji tati noon maɓe dokku leydi turque nde mbawata fallanade ɓe kay ɓeɗo ɗanniyankoɓe taw ko ummotoɓe to Proche Orient ha to leyɗele Afrique gam yidde nadde e ceeri mabɓe Europe ene teska noon e oɗo saaha sirinaɓe hewɓe dogɓe leydi Syrie ne tawi tigui e oɗo saaha ne moltoyi to nder leydi turque ɗin haalisaji ɗon ɓen oɗo 3 milliards noon ko beele hen koppareje itte ɓen sirinaɓe wonɓe eɗen leydi turquie mbawa wurnede beele kadi eɓe mbawa garɗinde joguiɓe nden ka ceeri mabɓe beele kay yimɓe ɓeɗon wonɓe nder leydi turquie ga Afrique naɓe rewoɓe ɗon ene mbasa nadde e nder keeri leyɗele Europe Ghali Abouba keeri leyɗele Europe konngol meɗen mbaynigo hande mbiɗena neɗɗo kala ɗo wawi yaade so arti haade mum ñamde haydara yo sooɗo juuɗe mum ha laaɓa so tawi a yeehi nder wuuro a salmodira yimɓe a arti galle maɗa a rokkama ndiyam haade ma yarde sooɗo juuɗe ma ha laaɓa so tawi a ɗawi guerte ne jooɗi haade ma wadde juuɗe ma aɗa ƴakka sooɗo juuɗe ma ha laaɓa nde tawno aɗa salmina moni kala tene kadi ɗen gandi oɗo saaha mo gonɗen neɗɗo ne wawi ŋañade e ɓandu mum hawra e fuƴere nde kadi adda ƴiƴam e rutto ɓatta juuɗe mum salminma an so tawi juuɗe ma ko leppoje so leppi e ɗam ƴiƴam ñama ɗum taw kadi jibinantama jama ɗum noon moni kala ene foti lawƴude juuɗe mum kala ɗo wawi yaade so arti yo lawƴu juuɗe makko ha laaɓa haade makko ñamde so tawi en gaddi coɗam gadiɗo soɗade o ko kañum tan laɓɓini junggo mum e heddiɓe cooɗi ko tundi makko moni kala yo laɓɓin laaɓa ko ñamete ko sella cellen enen kala gonen e mbadi peewala Ghali Abouba joolama jabeeri toon to leydi Mali bani men debbo Balila Gaya kono ne kadi Demba Gadio kodda subalɓe kono ne kadi Amadou Sambalo to Madina Gounass ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon seydi mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena